Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde goto kala e moɗon e juurade goto kala e moɗon e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. Ko arata yettinde konngol faade e moɗon, konngol ngol ngannduɗa enen fof ndendigol. Allah noon soggi en, addi en, waɗi en neɗɗo goto kala ene andi ko waɗɗi ɗum, taw haalantake ko waɗɗi ɗum ko. Neɗɗo ko ma anda hoore mum nde wawa andande hoore muɗum. Tawde noon Allah addi en, soggi en, addi en, o addir en ko ha gollen ko nafata, ko naftata. Kadi neɗɗo ala ko waawi, ala ko jogi. Waawi jogi ko Allah goto. Kono noon e nder hen noon omo rokki neɗɗo fof fodde mum nde foti nde. Wadde neɗɗo fof ar haɗo poɗɗa ɗo kaɗa ɗon. Tawde Allah soggi en, addi en e nder moƴƴere. Nden moƴƴere noon ndendende ballende. Sabu sa ari e ngesa ma, a addani hay hunde e ngesa he, a addani hay hunde e ngesa he, nden a wawata hebde hay hunde e ngesa he. Ngesa ba kamba ba ala haaju. Haaju mabba tan ko haaju ma an. Sa ari tawaba ɗon, sa yeehi gaccaba ɗon, kamba ba tampata. An noon tampowo o noon, mbaɗo golle o, an wiyete ƴeew ko mbawɗa. Ngesa ba nan ɗon, ƴeew ko mbawɗa wadde hen, e ko mbawɗa remde hen. Kamba kam ɓe haɗatama hay ɓette. Sa addi seeɗa ba jaɓat, sa addi ha heewi ba jaɓat. Tawde ko noon an garowo e mabbe o andu ko mbawɗa. An so dental wiyama dental, goto kala so ari yo ardu e mbaadi wallude. Sabu dental ko ballal. Dental ko ballal tan namdoto. Kala dental ɗo rendi andu ko ballal addiɓe ɗon. Goto wawa. So dental on ari noon tan jiya hunde nde weeɓa. Sa yi joni an goto wonno e suudu ma, suudu ndu yaaje keɓa ɓesgu, an goto wonno ɗon, gaddoyoɗa joom suudu, ayi ɓeydima, ha ɓooyi jibinɗa e suudu he ɓeydima, hiɓeɓe kadi jalti jibini ɓeydima. Nde ko ɓeydima o wona noon. An wonno jeeyowo, a fuɗɗorima ujunnaje 5, a yeehi ha ɓooyi a dañi 10, a ɓeydima. Wadde kala ko ɓeydata ko moƴƴani. Kala gollal ngal ɓeydata ko moƴƴani. Ɓuri bonde e gollal ko jahowal bona. Kala ko boni moƴƴani. Ɗum saabi dental so ari yo ardu mbaadi moƴƴude e moƴƴinde, fewde e fewnude. Kala dental yo ardu mbaadi fewnude, moƴƴude, moƴƴinde, rende gollal ngal. Kala goto fof waɗa hoore muɗum, kañum woni gardirde dental ngal. Gardir bonata, sabu an a yiɗa bonnande hoorema golle ma. Wadde gollal ngal goto fof ko gollal muɗum. Sen mbaɗi noon tan sen poftat. Sabu golle ɗe ko golle jawdi namdoto. Ko golle jawdi namdoto. Ɗum noon goto fof noon hoto yaw ko jogii ko jogiɗa ko mbatta. Ko mbatta ko noon tawa yaade e weliya ma. Sabu juuɗe ɗe potani. Wadde ɓurɓe doole ɓe yo ballu. Ala biyo min ɓuri doole. Neɗɗo wiyata min ɓuri. Ala. Hay goto ñaga Allah ɓureede.
kala neɗɗo yiɗi ko ɓurde yiɗa ɓurhede ɗum no wadde annene are nokku a habrama ko nokku o yiɗi e ko nokku o sali wadde eto wadde ko jaɓi ko ndenɗa ko sali ko tawde udditama habrama goto kala yo waɗ ɗum ɗo famɗi ko yo haɗɗo ko heewi ko tongaki kono ko famɗi ko ɗo haaɗi no dawgal ni taŋeɗe ko famɗi hen ko ɗo haaɗi ko heewi ko dottaki anne dentagal no waɗa ko famɗi ko ɗo haaɗi ko heewi ko dottaki hankkadi ko an jogiti ñawore ma e mballudima e kiram ma e galle golle jaara yeeso wa amma noon ko hedditi ko noon ko waɗɗima ko e lewru ndu so yonti hoto sabbo ha aɗa wiye a siftine hade yettade yataw a dañani yo jarani ñamlade mbaɗa hen ɗon cukka yolde ɗon ko sawi hami dañoyami waɗoya o wi noon hol mbaɗo o hay sa ala ƴettoye ñamande mbaɗa ɗon cukka yolde nde ñaa ƴeewa jogiiɗo Orange Money walla ƴeewa jogiiɗo Wave mbiyamo oɗo numéro baɗɗo 00221 77 906 14 81 lommanami hen naggam so lumbi ha yettima o habruma yettima o nolduma facture wonde o nuldi o sata ngara kaala mbiya min kaari nelno kaari naggam yo totte a heeɓi yahame ƴeewoya wiya yettima a yettima o ɗum kadi ne softini gollal ngal e gollotoɗo o sabu so gollotoɗo o dawi 7 heures subaka ummi o gollo o yaha dental diine o gollo toon fodde ko foti golle toon ko o yalta kadi o naata e nanguitade kabaruji pulaar nanguitaɗi ɗi ko nanguitte ko ene heewi o wadda ha timmo o adda noon ɓe ko janngo e pulaar ɓenne ko janguinteɓe so janggako arata o wadda hen o janggina ha timmo o adda noon ɓe ko janngoɓe alkule qur'ana arab ɓenne mbaɗane feere ha keɓa ɓe nan YouTube ɓenne ko dental dine TV ginnira ɓe nan to ujunnaje jeenayo e neɗɗo e 150 nan toon ɓen fof nan toon ko dental kuuɓngal teddugal woni toon ene nawane ko janggete ko ene jangga toon ɓe deƴƴi toon ɓe nan Facebook kala pinɗen nawanen ɓe jangga toon ɓe deƴƴa toon ɓe nan banggueji goɗɗi e dente goɗɗe ene keɓa jangde nde ene jangga ene mbawa ko ballal ngal ballal noon ko ngal balleten ha ngal wawa yarude yeeso so tawi ngal ballal ronki yaade ballowo o ronki yaade ko waɗata ko ha yetto o ala ɗum ko jawdi namdoto ken dental nden jingen ɗum ko haalata ko wona yidde tan ala ko namdi ko ɗum namdi ko courant ko wifi ko connexion ko joom haaju ko joom golle ko cello ko cellit ko ñawowo wona ko ñaamo ko ñammino ko jaro ko jarnowo kala haaju garɗo omo acci haaju makko omo dari e haaju moɗon onon ndawon e dawi moɗon gonon e haajuji moɗon ha yonta heɗade ngaron naaton tawon ɗon ƴetton keɗoɗon kennoyon bandiraɓe heddiɓe ɓene keɓa hen keɗo hen ko ballal ɗum noon ngal ballal seɗen kaalane ngal gila 2016 gila 16 4e mois 2016 wona hannde konngol gootol ngol kaalaten eɗen kaalta ngol ngare balle ngare jingue ala goɗɗum kala garowo yo ardu mbaadi wallude kala garowo yo ardu mbaadi jungude sen ballani en jingani en jahata so tawi joni mi fini subaka mi ala courant mi fini subaka mi ala connexion mi fini subaka wifi kuppama
en gondaani en joddaaki yo ar no ardata arata nafaran noon ko haade kuppeede oɗon nganndi kala lewru ko yoɓetee haade lewru ndu maayde gooto kala ko aadondiraa ko ƴetta ɗum ɓe sifa no wiiranoo ni e teddungal nelda hade wiyeede lewru maayi so lewru maayi tan to o fof on gadditi yettodoo galle gooto kono sillor ɓe ngadda hannde ɗum ƴetta kay soode connexion ɓe ngadda ɓaawo janngo so kañ so yahata haa lewru maaya a anndaama ko keɓɗaa ko dañƴaa aɗa anndu ko dañƴaa e keɓde sabu ara ko sillor aɗa jooɗoo yontere ko ari heen ko so a limii ɗum timmataa hay huunde sabu ko ari ko ari adduɓe ɓe ngaddi ɓe cikka ɓe ngaddi ko addi ko waawaa sukkude yolde nde ko minen tan nganndi ko woni gaa ko ɓe teddiindi an ngannduɗaa tan ko so fii tan yettoma keɗoɗa kennoya ɗon kalteɗaa an kono so a haalnaama ɗo reweteeɗo haa keɓaa ko wattee ko kemnoya heɓoɓe ɓe ɗum tan so a haalnaama ɗum wonande gollooɓe ɗeeɗoo golle aɓe nganndi ɗum wonɓe téléji ɓe aɓe nganndi ɗum wonɓe radio ji aɓe nganndi ɗum eyi ko mbatten ɗo ko noon wayi ko mbatten ɗo ko no télé wayni noon wayi no radio wayni ko noon wayi sabu ko audio ara ƴettoma ene waɗi haala ka ene laaɓi fuɗɗode haa wootode aɗa heeɗi ko heddi ɓeeɗo ene nganndi ɗo heedi njaha toon ɓeeɗo nganndaa ɗo heedi ngarda heen wadde minen kadi min ngara min ngona hatanteeɓe so ɓe ngollii golle ɗe min ngarta min ndewtoo e golle ɗe kadi mbatta ɗum kadi mbaadi wondi hesiri min pewno ɗon haa wela yettaade wela nawde sabu kamɓe waɗooɓe ɓe ɓe mbaɗiri ko haa naftore ko haa heɗe haa nane haa annde kala mo njiiɗaa gonɗo e télé walla gonɗo e radio o waɗiri ɗum ko haa yiye woni télé o ɓeeɗoo kaaliri ko haa nane ɓeeɗoo mindiri ko haa janngee ɓee tan ngoni toon ɓeeɗoo ko télé ngoni ko yeeɓeteeɓe ɓeeɗoo ko winndooɓe tan ɓeeɗoo ko haalooɓe tan e radio he njiyetaake ɓee nana kaala e radio he njiyetaake ɓeene e télé he ne kaala ne njiyee hol filmooɓe ɓe hol winndooɓe bindi ɗi kala radio ne waɗa journal a yenna kam ɓe waɗa journal waɗa kamɓe windi journal o so mbiyama ko jayne nanngam wiini jayne nanngam wiini wona kamɓe ɗum enen kadi ngaren kadi ƴettoo ko ɓe kaali ko mbatten ɗum e mbaadi hesiri kadi kuppe ga feewne kole haa wonta lefol gootol yettoma wela heɗaade oɗon nganndi kam wa sahaa banndaji ngaran ɗo e men ko kunto ngari kunton ɗiɗi tati 3 minutes 5 minutes 3 minutes haa wona fodde noogas bannda min ndewi ndo hoore nde haa laaci watte lefol gootol cikkaa ko ɗon waaɗo annda kolli ɗi a yiyi daarol taw daarol ngol rewndiraani daarol ngol ko to woni ngol to woni min ndewi ndo hamin jiita hoore nde min jiita laaci ki min ndenndina wonto lefol ngol yettoma naftoroɗa wa sahaa kadi min cellani kono min ƴeto taw mbaawi wattendi hamin mbaasa tintinde o min cellani sabu so jomin cellani tan a anat ngannda kadi ɓe gollirta o sabu kañum humpete to gonɗa e gonirɗa wadde min cuuɗo e ɗum min calo haalande o min cellani haa noon yonta ɗo foti haalde haalo koɗi haali ko haaloɓe ɓe kaalata min kaala min ceerno a sellina sa wiya sellan a fini sa wiya selli a sellan a fini wadde kalnama gonga mbiyami ndema sellani ɗe paɗe fof mi sellani ko ɗum gondumi ɗum yo ala ko cellal ayi on ceerti ayi on de on ceerti ñiya sellu noon en sellani no ɓandu waɗi ara yo no ɓandu waɗi ɗon haaɗi a yennaka mo sellani kam ko joom galle aɗa heeno saɗa ara e makko ƴetta so buuɗi 5
nanna ɗum e nder weew walla osman mbiyama ceernoɗa ɗum ɗo waltoro haaju ma gonto noon a sellani mo sella dawata mo sewata he batte annene gonɗo heeno a tini o sellani aɗa jogii si hunde ƴetta mbiyama nda waltoro ordonnance sabu sellani ordonnance wona o ronki ɗum kam fodde makko nde kaldude makko nde kam so yonti kam dokkamo ɗum fodde haaldade nde nden fodde kam so yonti hoto hay gooto ɗaw hoore mum nden fodde aɗa yenana ñalawma gooto ko kaldeɗa ko aɗa ñaama ko ɓuri ɗum heewde ñalawma gooto kanko noon o acca haaju makko o wonda e ma gila lewru goo lewru o wonda e ma mo wadda e ma haa lewru maaya aɗa yenana oɗo ko waɗanma ko an a wawa ɗum wadde ndawa jippoɗa tawa ne fewna ha feewi kala audio e tableau muɗum kala audio e tableau muɗum ngara ƴeewa ko jiɗɗa ko keɗoɗa kayiɗa ko momta ñaajuma wona ballal ngal ballal noon soɗon kaalane ngal oɗon ciftine ngal ñande fof so ɓoyi jomum haaɓat sikka ma to onon haaldeteɓe on nanta ko haalte ko walla on jaɓani walla on jaɓi on cali fof no wawi wonde jaɓa salo no woodi salo jaɓa no woodi salo jaɓo salo jaɓa ɗo toon joni noon wadde tawde a andi an garɗa ko wallede wadde ballowo mo ne walluma anne ngara ballamo eko wallatma ko dawowo dawnima ngesa ma ko an daw wona kanko o remi haw gayni an ƴetti bottari wona o wotto kam ko an ngesa ma o yeehi ngesa ma an o yeehi o dawi ha nangue muti bottari ne woodi galle ma itti nawanama kay bottari ndi minne kadi min ɗo min gonda e moɗon korka wayi musde ni amin koori amin korda e moɗon oɗon gandi kam korɗo so nangue muti noko handi on noon jehon seesa goto kala ƴeewoya ɗo humti humto min amin kumi ga on ganda min kumtima amin kumi e golle min kumto on ganda no humtora nafanno no yoɗanno en gandi lewru koko darima hade darade goto kala mema poos muɗum itta hen ko wawi wiye ceerno ɗum ɗo de koko ari ƴetta baltorɗa korka ene yooɗi walla ala juude de ɓallima ko joom galle ko joom naggam ndendinen hunde moƴƴere wonde fayida tawa haalanani en ƴetten tottenmo e sutura ɗo hay gottinani kono ala o jooɗo o hessa arde e mon haalande on haaju makko te oɗon gandi ko joom haaju o hessa arde e mon haalande on haaju makko kodimo no monni wadde ko oɗon gandanta koye moɗon rendinde ɗum tawa haalani julde ɓallima ƴeewen goto kala e men taw fintodiraɗa goɗɗo o aɗa andi weef no woodi aɗa andi oswa no woodi western union no woodi monogram no woodi riyan woodi ƴetta ko mbawɗa ko ƴetta nulda on saaha ngara e whatsapp makko mbiya ceerno min de nuldima naggam waltoro julde nde ene yooɗi ha maayi a waɗan ko boni mbaɗa ko moƴƴi ko yooɗi kanko no welto o teskoma e moƴƴe barandama nde sabu kongo waɗi moƴƴere moƴƴe waɗanama nde ndina wawa wewdemo de o ñalla hen o hiire hen jamma ñalawma somo selli o sellani o golla yettoma an celluɗo o an celluɗo adari kanko selamo leydi o leeso kadi garta kadi keɗoɗa ko waɗanma ko tawa a tinani ko o sellani omo jooɗo fodde bal sappo e joyi liiɗo dow leeso a tinta kono hay hunde hattata ko hen no ardano no ardata sowona garɗo e suudu he tawma aɗa leeli ande o sellani ñalawma kadi daaka nana yona kay daaka yonta kadi hade yontude taw o dinni passe makko e joɓade makko ko yaari sabu so yeehi mbiyatama ko nanngade yo laabde yo nangde yo so nannga yo laab noon o yaari juuɗe ɓole on ganda no woniri toon nafata noon onon wonɓe caggal makko ɓe duusonmo gooto kala ƴetta saha fof crédit sodde crédit neldama e weefe makko as makko mone o waɗe sara makko
so yinta itto sooda tawde ɓallimo tawa on noddata goto mo ɗon portable so boni portable ne bona so boni joni wawa dago dokkema portable ko so yi on ndendini ko watte ko waɗama e keese so tawi portable boni itte soode tawa goto haɗantake ordinateur so boni itte soode watte ɗon so caméra dañaka taw en ngala caméra film o ko jiɗɗa wadde ko eɗen ndendini en renda ha timma coggu caméra itte soode kadi jenga golle ɓeɗen ngardude kala nde pinɗe eɗen mbaɗa wittuji meɗen kala nde pinɗen eɗen mbaɗa wittuji ɗi ngannduɗa ene ɓeyda on kala nde pinɗen eɗen mbaɗa wittuji ngannduɗa ene jaada e jamanu moɗon taw ene ɓeydo ñarɗinde golle mon jahoje ɗe on jii ɗum de joni sa yiɗi cikkata mataw komin dari ɗon mbeɗa haalda yimɓe ala waƴani ko ha tan yonna gollal ngal joni way ko ille ko onon jooɗi ɗon mbeɗa haalda e moɗon on jii ko ille ko onon jooɗi ɗon mbeɗa haalda e moɗon ona mbeɗa dari ɗon mbeɗa dari elle mbaɗowo conférence ne haalda e moɗon ayi goɗɗum ko ha tan yaada e ko watte ko yuɓɓide e gollal ngal kala gollal ko ni tan waɗirte saha fof jiya aɗa ɓeydo finande ɗum aɗa ɓeydo famande ɗum ene ɓeydo yaade e yuɓɓa kala jiiɗomo sikka ma to gonɗa koye teleyal nanngal taw aɗa galle ma ala toon kaɓorɗo jogiɗa ɗe ko peeje mbaɗɗa an ha nande e ɗum ala kaɓorɗo muɗum kono a waɗi peeje muɗum ha nandi e ɗum ayi ha nandi e ɗum ɗon te ko mbatta ko wona fenade wona politique ko gandal mbaɗɗa hen gandal nanduɗa hen sabu ko wona gandal wawata yaltude ɗum ɗo so tawama ko fewna koko fewna sinno fewna ko wayatani ko wadde ko wittu waɗ ɗum ha yiita kala mo jiiɗa janggi wawi kala ka janggani a wata ɗum min kam jeeya min janggoy amin jangga amin bitta amin jangga amin bitta kawra e jangginowo laaɓɗo reedu walluma woode wadduɗon ha ɗum heɓo ɗum noon wadde ngal gandal ne somin gartidi ngal e moɗon o ko ene moƴƴina yooɗa duusomin heen min mbawa sembude heen min mbawa sembinde gollal min mbaɗata ngal sabu sa fini subaka 7 heures ha 2 heures jamma aɗa gollo oɗon jiiya ɗum toon ɗum ɗo wona politique ko gollal tigi wonɗo wona politique kala ko gollaka arata to mum to kala ko jiiɗa a yetti on to ko golla so audio mum so vidéo mum so bindol mum kala ko yetti on toon ko golla so golla arta e mum kala ko yetti on ko gollal golli ɗum ha yetti to mum to ngal gollal no golli ha yetti o ganda min nanga audio laaɓa cer yetto on taw ɗomin goni ɗo o ganda wa sahata min jeere min nanga toon ala birwi wa saha min goni nder jama min nanga ɗum toon taw ala birwi so saha min amin juma to nangue toon taw ala birwi uste ha laaɓa ce fawe ɗon hatta min birda wirduji amin ɗi enen nanga so gasi ɓurti min jaaha min kuppa ko ɓurti ko min pewdu ha fewa min gadda noon ko saha min nder jama amin birda walla amin mbaɗa goɗɗum min ƴeewa yonti min nanga min waɗa feere mbaɗami nde ha nanga min usta ha laaɓa cer fawo ɗon hay gooto e nder jama he andata gon ko dangude mbeɗa nanga hay gooto tinani mbeɗa nanga so gasoyi noon min ƴewtoyo ko ɓurti ko mi kuppa ɗum mi fewna kadi ha feewa ƴetto on ayi ɗum ko saha mi yaha inde walla mi yaha nder batuji goɗɗi hatta e nder ɗo gommi ɗo mi nanga ɗum ɗon o saha ɓe oto ɓe ɗanno o jiiwa saha ɓe ummo Dakar mi nanga journal e lawol he o saha mo Dakar ɓe nanga journal e nder yimɓe he kono noon ta haala yimɓe en naati hen ko waɗ ɗum ko gollal goto fof ko rokka ko kañum jeeyi ɗum wona wasade ala ko rokkal ngal a rokki ɗum noon ko a rokki noon ko an jeeyi neɗɗo fof ko rokka kala no neɗɗo ko rokka on ji wa saha min gona ɗo min jooɗo ɗo min nanguito ko woni dental goɗɗe to woni to min jahani toon kono min pewna ha waylo ɗelle ko min goni
fewne haa nanda e ko woni toon ko min pewna ɗum haa moƴƴa taw kala mo yahaano waawa dañde ɗum e sifa newiɗo keeri jawɗo a yahaani toon a yahaani ziyara to a yahaani to min njiya mbaɗa fete hamin jiita ɗum to woni to min ndewino ɗum min nanngito ɗum min pewni ɗum haa feewa weela heɗaade ko wonno haala heewa ka mi gussanma ɗum haa wonta e portable ma keɗoɗa ɗum kednoya bannde en wona ballal ɗum ngal ballal noon koye ngal tan min keewi ɓeeraade renndo ngo e haaldude e mon haala ka mbaawon ɗum nande mbaawon ɗum jabde nande e jabde yo wonde gollude mi nani mi jaɓi a gollaani hay firtane batte woni tan goonga haala heewka alaa e golle minen ko golle tan min jogitii so min pinii min ngadda golle min jogitii so min pinii min ngadda golle min ngalaa goɗɗum ko wonaa golle tan min jogii so min pinii amin golla kala nanɗon tan min ngari amin kaala taw min njii hamin ngaanii e golle ɗe min gollata ɗe min donkii yaade kadi min ngarta min kaala min duka min kaala min duka kadi haa kadi gooto fof annda o ko haala ko goonga sabu haala goonga e haala ko wonaa goonga wonaa gootum kala nde kaalɗaa goonga kala nanoowo goonga ma nan kala jaɓoo goonga ma jaɓ kala golloo ma gollu haa ko goonga de ode ballen mo ay tan njiya walloɓe gara ene balla so daƴƴaama tan njaaɓe deƴƴa so haalaama tan njiya dilla so mbaɗi grève njiya goo fof dilla bange kadi tel arta ha waɗfata haa natta ayi so waɗi grève tan fof daƴƴitaama law gootol no wonno min jikkam mi waawa waɗde dental haa gayna ittu o wattu o ala mi waawa ɗum min dental dal aan ari aan wi waɗami heen waɗiima heen sa janfiima an janfi hoore ma kono mi arta lestoɓe haalde ma toon yonti ala mukko meeɗa so yontire ko ɗo dental ɗo ngarat mi haala lewru maayi mi haali on fof nandi gasi mi jokki haajam baɗɗo o ene anndi waɗi kadi mo waɗaani o ene anndi waɗaani aan aɗa anndi a waɗaani te ka poɗɗo waɗde hoto wi min koye dental he jeeyami ten waɗat ala hay sa ara dental he aɗa bange goɗɗo en tawma toon aɗa bange goɗɗo en tawma toon wadde mbaɗa koye dental he gonɗani mbaɗa koye dental he gonɗani sabu tawima toon yettimama toon wadde anne an gonto noon a yii numéro o tawde anne ka jiɗɗo wallude ƴettu heen hunde balla heen ƴetta orat ma mone aɗa jogii lombu heen a jogii wersema longu heen a jogii westere monogram mbiya ya nanna yetto a waɗi hen 00221 77 906 14 81 a waɗi ko mbawɗa yettoto o waɗi oya waɗi so ɓoyi rendat heewa wona hunde nden hunde kay golla hunde ko so an a waɗani o to waɗani o to waɗani hoɓaɗo courant wawa yebde hoore muɗum wifi wawa yebde hoore muɗum connexion wawa yebde hoore muɗum e ndendata joɓen ɗum oɗon gandi kam Facebook yoɓani min hay mbuɗum oɗon gandi YouTube yoɓani hay hunde ga amen ga WhatsApp yoɓani hay hunde ga amen ga e geɗe goɗɗe min on tan woni wonɓe toon addoɓe seeɗaji ɗi ene ndenda ene kubta haaju o so yeehi tan haa ɗon on kadi aroɓe on pamɗi addoɓe pamɗi addanteɓe ɓuuri heewde addoɓe en ganat addoɓe so ɓuuri famɗude addanteɓe en ganat nafata noon ko addoɓe ɓuuri heewde ko heewi ko noon walla en mbaɗen ko heewi ko so tawi ko seeɗa keɓɗen mbaɗen seeɗa barme ma ayi wadde hen ayi wadde ko heewi ma gadda ko heewi mbaɗa heen so addi seeɗa barme keɓata hen seeɗa keɓata heen en kadi so yii wadde ko heewi saha saha o mitten hunde haa jiiten hunde moƴƴere fonde fewnede yetto on mi ala kaɓorɗo muɗum yetto on mbaɗam mi janngii ɗum mi anndi ɗum mi janngi mi anndi mi faami ɗum kono mi ala kaɓorɗo muɗum mbaɗammi saha saha witta gandal ham yiite gandal manngal potngal nafde renndo kono mi ronka dañde jinngoɓe ɗum haa ɗum waawa wonde wasa portable tan ɓollo tan ɓornoɗo saha
mi naata e dentale mi haala hami tampa gooto ummoto sooda adda ayi ordinateur bona min kaala hamin tampa tel gooto ummoto sooda adda kala huunde nde kaami toon mi haala hami ayba heen hami hersa heen gooto ummoto toon annda ɗum ɗo ko fof hunde fodde wadde tan sooda tawa gottinaani tawa goto annda less o yehi kanko to tan mi andemon mi yaha mi nodda on less to mi habramo ɗum ɗo ko gollal garngal potngal wallude gollal ngal o yoɓita jawdi muɗum yona soodoya o goni kam gila 16 4e mois 2016 wona hannde foti potta e mboɗi ɗo foti ordinateur moni ɗo ko jamɗe ko bonoje kawaɗo kee coodama boni ɗo koko jawdi waɗa hen jawdi waɗa hen ɗum noon wadde seeɗen kaalane nanen jaɓen gollen enen tan goni enen sen mbaɗanani koye meɗen hono mbaɗano en enen goni dental en gaari en ndendi en goni galle goto ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko an addi hoorema a yii waɗam hen mbeɗa heeɗo mbeɗa naftoro oɗa nafa hen annene tawa haalaka ɗum oɗa gandi korka ne muusi ñalla hen kiida hen aɗa foti ñamde foti yarde wona juulde ne ara ka poɗɗo waɗede haaju ma e juulde a heɓani taw ko mbaɗɗa hen mbatta ganda hen oɗo dental ngal ndendata ɗon jingo ɗum ɗon taw hay goto haalantaki juulde so yonti taw on kalantaki daka so yonti taw on kalantaki haske so yonti taw on kalantaki kala tan gueɗe moƴƴe tan mbawde waɗede kala neɗɗo foti andi ngal o ñalawma ko ñalawma moƴƴo mbaɗen gueɗe moƴƴe ballo en o kanko mo walla en so o walla en ha nangude gaccama ɗon o walla en ha nangude gaccama ɗon onon tan ñalawma gaccama ɗon hayi asa humtoyo ko ñoño haaldema kadi kadde kadi ɗum haalaka gacci hakke noon ko haaldata wayi noon nanowo nana jaɓowo jaɓa waɗowo waɗa enen ndenndi koye meɗen ngalɗo gollal ene foɗɗinde ngal hay gooto hoto ɗaɓa hen hoore muɗum woodi fof nanno junngo e poos so orange money so wave so western union so money garam so riya waɗa heen 00 221 77 906 14 81 ƴetto nanne e kees meɗen reena golle meɗen kala ko ŋakkiɗa itte heen sooda heen so courant itte yoɓe heen so wifi itte yoɓe heen so connexion itte soode heen kala ko foti soodede portable bono itte soode heen ordinateur bono itte soode heen waɗa sooda heen o addata adde ko addete ko so addaka so wattake loke nande e famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly kono Sénégal alhamdulillahi bil alamin oɗon jarlo oɗon jaafo minen ga min jarli min jaafima e waɗi yarlama yafama